heɓi hitande ko woni hen communaji mbayli mairuji woni hen keddi e mairuji mumen le 23 janvier 2022 holi waylo wayloji ceernuɗi équipe gonnoɗo ɗo o e équipe kesso jooɗiɗo e dendagal communaji e mbayde kuptidinde ha tengti e o commune mo gonɗen Hamady Hounare. mairie are Hounare ko 2009 ko min e Amar Diaby gaddi ɗo mairie Hounare on saha Amar Kane ala yaɓala amadde holno ko AFP min Amar Diaby minen gummiɗo oto Moustapha Demba gonde Samba Talla en meeɗa heɓde commune taw sabu Hamady Hounare gure nawteɗo e Fouta kewani banggue Dande Maayo kala ko famɗi gure nogas so pini subaka en mbiya wuuro ngo jaam waale moon ɓeɗo tan ene kanno wuuro ngo yima fuɗa gallaji kanŋe kono hay batte yiyaka min gaddata pour men gona min gaddiri wuuro ngo yo développé ɓeydo kono wuuro ngo ɓeydi ko mayde ko maire mawɗo ɓen hannde ala ko jiyata sona monko sa haali wiya ka cukalel a faɗa haaldema kono cukalel hono ma so laamima oɗon mbawi joddade oɗon mbawi haaldude oɗon mbawi hawtude bedda oɗon mbawi ponji ɗum oɗon mbawi ponjam oɗon mbawi wadde hunde foof eyyi kono ɓeɗo kam jikku gonnoɗo fof iwi haalaɓe mbaɗamen yakari mbaɗamen jikki que équipe gonnoɗo premier o vraiment ɓen kam vraiment hay so tawi ɓe mbaɗani en fort ɓe liggima hen koɓe mbawi ko par ce que darde mabɓe nden ne waɗi capacité fort à fort e jooɗi par ce que on saaha kamɓe foof haaɓe ɗo kala gonɗo hen to banggue mintaji mabɓe nan ɗo so liggayi kam fof ɓe kawro so wiyama goten birse ka fami jooɗo 2021 nde wiya changement ne waɗa changement ne waɗa yimɓe foof nderi changement o kadi elle ko nden ni ɓeydi bonde elle ko nden ɓeydi bonde changement min jiyani changement tant que noon changement yiya gueɗe ɗe il faut min jurnto min donki andude holko ɗum ɗon woni mais changement kam changement no wirano e changement ni changement o yiyaka hay hunde wonande équipe gonɗo ɗo o min jiyani hen changement hay hunde min noon ndere e boowol foof mbiɗa andi gati ko toon gonmi ndere e boowol foof mbiɗa andi ɗo nde sippiro ari foof mbiɗa daro mbiɗa sippire mais so hunde yalti wona ko hamin tin wona hamin ganda min gandi noon ɗum ɗon no wano ni ko noon tan waari walla ni ɓuuri ɗum bonde équipe municipal gonɗo o Allah yam wasde yiide koɓe mbaɗi mi anda hen sona Demba Diong e oɗo Adama Diom caggal ɓe mi anda hen hay neɗɗo goto mi anda hen debbo mi anda hen gorko mi anda hen joguiɗo commission naggam ene nande joguiɗo commission naggam hamin tawa ko addi 2009 hamin tawa 2009 élection 2009 hamin tawa 2009 faare 2023 fof ko parti goto woni ɗo hay hunde hen ala ko sansi hay hunde hen ala ko dirti to wonno jikki min jikkino foof hay hunde hen min jeyani hay hunde hen kadi min keɓani par ce que kala boowal ngal jiiɗa ene wonno mbolo koko lewa ha wonti boowal ko minen lewi ha wonti boowal ha min ndemi ha wonti koddi kono hay hunde hen min keɓani hen changement min keɓani hen rendement min keɓani hen liggey min keɓani hen important e batte ala fof ko sansi hen e wuuro he ko équipe o jooɗi ko faade hannde waɗani amélioration no wano ni noon o wayi gonɗi Amar Kane laami wuuro ngo ɓeydi ko mayde ɓe keɓa galle janane yamar lottitaji galle janane guese janane nde wona to waɗi kalis kono hay hunde mbuɗu lottis natani e wuuro ngo ha hande kamɓe gontuni encore kay ha hande koto wonno woni ala fof changé to pour l'instant min ganda ko Amar Kane woni min ganda koye Demba Diong min ganda dawol to woni dal affaire dal mon fof dal wiya koye Amar Kane woni Allah annen kam to holto gonga fewande woni kono vraiment dala changement dala changé to pour l'instant hay batte sa ardini neɗɗo won jikkiɗa e makko won yahare jahoɗɗa e makko mon ko wawi waɗandema ka wawa on ko wawi haalandema ka wawa haalde mon ko wawi gollandema ka wawa gollude mi jikkino e jikki ardiɓe maire o kono noon hay jikki o hay hunde hen wonani hay hunde hen waɗani par ce que hande ko welma a mahat to welma gasa ko welma mbaɗata hay hunde sansani mi sikki ene wayi noon ko nayyi ɗi ngala gaynako guila 2009 ha hande wayi ko nayyi ɗi ngala gaynako mi sikki nayyi so dañi gaynako wona to beela natat wona to beela mbaalata wona to beela ñallata wona to beela ñayata ha hande wuuro ngo ko noon yimmun bamum fof ko wonɓe ɗo ɓeɗo jogui caɗele ɗe bon minen ni min cikkano min kam min hooram cikkanomi
so tawi no monsieur le maire jottinoma ko équipe gonnoɗo ɗo o changeanno ɗum e nder komin kalduno so tawi woni o gagnima o changean équipe gonɗo ɗo o par ce que minen min mbi ko ella nene équipe o ɓawdi noon ella nene équipe e bon il faut o change équipe o wi so tawi woni o gagnima o changean équipe o gagnima guila nden ha ñalawma hannde o ala ko min nani to banggue toon ala hunde kene fewje toon ko min tina par ce que min jakori noon ɓawdi ko ɗum ɗon ko gonga ala hen so tawi no ko gonga wonno nde wonno haare hamin tawa so tawi goɗɗum ari hamin poti tawede ɗum ɗon noon ɓawdi min tawetake min nanat tan koye e kolse bamɗi min mbin donc ko wonno ko e ko wonti joni ko ɓuuri bonde hay bat sasani joni ɓeydi ko bonde haydara joni ɓeydi ko bonde joni ɓeydi ko bonde komo golle oɗon holko wone wuuri he wiya ɗum ɗo ko mairie addi hol ɗum yoɓe kala yimɓe holko mairie adde wuuri he dilde 2009 ha hande 2023 holko mairie adde wuuri he sona basal changement goto ala hen min jakorno noon oɗo équipe so ari ma waɗ changement mais oɗo équipe ɓuuri wadde o équipe ɓuuri famɗude gollal maire mawɗo nen Dakar adjoint makko nen Dakar troisiéme maire o nen activité ji mum sa heewi maire ko quatriéme maire o a masti tawata ɗon on ko debbo ko jibinɗo nen galle mum jooɗi yo homo tawata mairie so hol changement hen teɓe ko woni sukaɓe kala ko ɓe goni jangguɓe mais ɓe jangganɗo ɓe ɓuuri sammode jangguɓe so waɗi teskuyaji kewɗi e ñiŋoje wonande ko wonno ɗo ko e ko wonti ɗo ko ɓurondirani beele waɗi ɓeydare to banggue kuura ɓeydaɗo ha yiya walla ɗaminaɗo ene jogori arde ko ɓooyani tawa ko mairie ndi ɓe kaali tan wonde potoji ene gara ɓe kaali kam koɓe jooɗi joni ko wonkoɓe mbaɗi pormé ɓe mbi potoji nana gara lampaji nana gara donc kala kadi ɗo manqueno lumiére maɓe jetti lampaji ma gar ko noon kanko addi ɗum ko makki woori wi temedde ɗi wuuro o foreɓe courant ɗum ko ramata kala addata ɗum addi ɗum ko makki addi o ramata kala kono noon enen ɗamina e nder hitande hesere nde temedde ɗiɗi lampage solaire ene ɗaminama ara ɗum kom haalama conseil municipal wiide ANER hokkimi 200 lampadaire addi ko makki wonde yimɓe yo certe niɓɓere minen nde Amadou Kane laamum Hounare ɓeydi ko bonde kala ɗo équipe municipal woni jogui ko projet ji jojjuɗi joni joni waɗa puɗɗade ha gasi waɗa ɗe cuwa fuɗɗede sancieji puɗɗanoɗi ina jeeyano hen centre agro business jeere e garage beele ɗum wayi no fadirano ni garage o ɓe puura mbaɗa ko janfo par ce que woni ɗum maɓe garage ɓe wona ɓen ɓe mahani ɗum e dow ɗum ɗo nandiran ɓe mahi ɗum koye dow équipe o ene weela waɗi ko weli ɗum e galle momin gotanno ɗum ɗo seede ɓe mbi ko ɓen kaltidi e maire bon maire tottitiɓe galle o e dow sarde mo ganduɗa min mi wawa haalde hen hay hunde par ce que Allah muɗum mi mettude kam bon ko ɓen noon mahi garage o conseil municipal gonɗo ɗo o waylo mabɓe kam minen ko min jiyen ko puɗɗino jeere nde ko avant élection ɓe puɗɗino garage ko avant élection ɓe puɗɗino kadi chambre de formation ko avant élection kono ala hen fof gasiro ɗum ko politique wonno ha yimɓe yawnoɓe garta haɓɓere tañoɗe e garta kono wona gongre gonga wona haqiqa so haqiqa wonno tan gasi ken wona hirande liggey goto liggey marché tan ma liggey garage tan so haqiqa tan wonno gongre gonga ɓe kaali ko koɓe jinni ko eɓe nani ko so haqiqa wonno tan gasi kono ko politique wonno ha yimɓe yawnoɓe garta ɓeɗo muttanoɓe garta wonnoɓe décotoɓe garta wonnoɓe courage ɓe kadi joɓɓere jokkade ko ɗum tan woni ɗum ko politique ɓolo gueɗe kewɗe ɓe kaalima change kono ha hande koto wonno woni c'est ko wonno ko ha hande ko ɗo woni ɓe mbino jeere ɗo e lebbi tati no foti lebbi hande jeere gasani ma heɗe payi garage kono ɓeyɗum mo hande ha joni ala foof gasi hen vraiment hay dara ala sañi taw pour l'instant baɗ changement taw hay hunde gasani taw min jiiɗi vraiment no kam kala kene walla Hounare kam ɗum min jiiɗi so minen jooɗi hay dara gollay hay dara golle ngala ɗo hen golle ngala hay hunde ala ɗum ala changé wuuri quoi nde min dokkata seede winomana ko lebbi sappo e jeetati min dokka ɗum terrain o
hawre campagne hawre liggey muɗum gasi hoota min jooɗi duuɓi ɗiɗi ɓe kaalani min kaalani ɓe gartiri amen ko haala ka ganduɗa hay battata ko min mbawi hen hay batte mi duhi ɗum ham tampumi kono noon bon ko min goto ene waɗini wiyoɓe ni bonima komi kangaɗo kono ko fate sancieji gonnoɗo ɗi woni jeere nde woni garage o woni agrobusiness o bon agrobusiness o ko ñande mum kam ñande ɓe puddima golle ɗe jeere nde kadi e garage o pour le moment kam hay batte fuɗɗaka taw ɗo wonno ɗoɗo woni pour plusieurs raisons parce que neɗɗo sa woni conseil municipal aɗa wawi andude gueɗe kewɗe gonɗe e mairie ndi ko yahata dow mum ko woni budget 2022 o nde woota nde vraiment budget o tardi arde budget o presque budget o ari ko mois de octobre novembre budget o ari hankkadi taw hitande nde maayi kono ñande nde min mbaɗi vote budget haalama hen ma golle ɗe puɗɗo golle ɗe ma puɗɗo woni jeere nde e garage o ma jokkite so Allah jaaɓi seeɗa guuri eɗe celli jeere nde garage o ɓe jeeyi mbi koɓe jeeyi galle gonɗo forage o ɓe jeeyi 30 millions ɓe mbiya maaro ɗum ɗo te ɓe jeeyi ɓe jeeyi ha laaɓi ɓen jeeyi ɗum puɗɗiri ɗum ɗo joni darima kaka joni ko budget ñande ɗo ko hen ɓe gooti maire ndi ɗo garage o e jeere nde eɗen gayni ɗum oto kalata woni nanga leydi ene jeeya mbiyo leydi kamɓe nanga ɓe jeeya wuuro ngo yaari ko caggal wuuro ngo yaari ko caggal garage o ko galle wonno galle jananɗo wonno galle jananɗo wuuro ngo ala fof so mbaɗani sondage yidde wadde garage kala to ɓe gari ɓe tawi ɗon ne muusi ɓe goppa kala to ɓe tawi ne tiiɗi ɓe goppa so wonti ko ballal galle makko nan ɗon galle makko gonɗo ɗo sara maire o ko ballal so wuuro ngo ko jarnimo wuuro ngo ko jarani ɗumen wuuro ngo ko jarani ɗumen itti carte mum itti doole mum dokkimo hanki yimɓe ne gandidiri noon wonɓe Dakar wonɓe Hounare fof ne gandi moyen ji mumen hamin gandi Amadou Kane hanki hamin gandi Amadou Kane hande hamin gandi moyen makko hanki hamin gandi moyen makko hande am kono hande dañi Amadou dañi ko do Hounare naɓe foti tur galle makko hokko Hounare naɓe mbaɗa hen garage kono wona seftude galleji anen ɗi ne waɗa hen garage actuellement fonno ko gasde e wiide mabɓe nde ɓe mbino e nder campagne o oɗo moment hande ɗo gonɗen ɗo fonno ko taw gueɗe ɗiɗɗi fof en paari wonde garage o fonno hande ko ñalawma hande o taw o paari taw otoji nan nder to bon jeere nde fonno wonde ko taw paari e wiide mabɓe no ɓe mbirno fonno wonde ko taw paari bon so tawi noon a yi mi ruttoto caggal sa yi mi wi bon ella nan ɗon ɓawɗi woni ko kamɓe kalno ɗum ɗon minen min mbaɗi engagé e nder koɓe kalno ko so tawi waylo woni e nder hen haaɓe ponno haalande min ko ɗum ɗo addan ɗum tardude ko ɗum ɗo addan ɗum tardude mais minen min tina min ganda ko haɗ ɗum yahani ha joni min mbi donc mataw ella gonnoɗo joni kadi ɓuuri bonde